so min mbaɗi namdal tan morlal jiire min mbiyima tan holko woni jabet holko jaboɗɗa e jabet en wawi wiye tan théoriquement ko ñaw sukara sukara ɓurtuɗo e ɓandu aɗen nder sukara comme no mbirma nane e lamdam sukara ɓandu neɗɗo ene fewno sukara ñamele ɗe ñamaten ɗe ene ɓeydo sukara ko wayno maaro ene ɓeydo sukara kala ko fate farine maaro mburu fatata pombiterre ɗum fof ene ɓeydo sukara sukara ene ɓeydo sukara kala ko fate farine so naati nder reedu woni wadde sukara sukara noon c'est important e ɓandu kono so ɓurti ene jibina jabet par ce que ɓandu ndu kadi so ala sukara terɗe ɗe wawata liggade sukara e vitamine yadata kono noon so ɓurti kadi en adda jabet kono noon no wawi addude jabet ne ko façon ngaji ɗiɗi jabet donaɗo emo ronaka jabet ene rone jabet ene wasa ronede comme no tension ni taw koko ari tan heddi kala façon jabet mbawɗo wonde so donaɗo somo ronago won organe ɗo mendan won tergal ene gayi e less heñare way koto ɗamol ni wona ɗamol ko presque ni foti wiyete ko pancréas pancréas o ko ɗum sukara naɗo e ɓandu e jalto e ɓandu fof ko pancréas o liggoto ɗum wona hata hande nde ala ko less mum woni less mum kañum takkodiri nde sen hatade nan ɗon ko less ede ɗon pancréas kono ɗamol ni nan ɗon way ene fadi ɗum ɗon kañum woni organe baɗo réguler tension baɗo réguler sukara no wiyete français wala pancréas wiyete pancréas mandan wiyete pulaar pancréas less heñere gay woni hakkude haɗa ɗon nde e heñe less mum woni pancréas o so woni jabet donaɗo walla jabet gabbitiɗo fof pancréas o on jogui organisation sukara o organisation ne woni e façon ngaji tati ma woni pancréas o ene fewno sukara ala ma woni pancréas ene fewno insuline c'est à dire ko woni pancréas ko woni ndiyam ɗam pancréas o yaltina ene wiye insuline kala sukara bawɗo arde ɓandu walla sukara pewnoto e nder ɓandu ko insuline o watta organisation waɗa ɗum régulé kañum ƴewata ko moƴƴi hen kañum yuɓɓinta ɗum seeɗa eyyi seeɗa moƴƴina ko moƴƴani ko yaltoya joni noon kala jabet mbawɗo wonde ko pancréas woni daña probléme so pancréas o dañi probléme ko ndiyam ndiyam mbiɗomami joni wiyeteɗo insuline o on réglata ɗum ma woni noon pancréas kañum fewnata insuline o ma woni insuline o ko insuline moƴƴo insuline o ne moƴƴi kono noon heewani insuline o ene famɗi ko insuline de bonne qualité insuline moƴƴo kono ndiyam ɗam heewani qualité o ne moƴƴi sem insuline o ene moƴƴi kono noon quantité o woni ndiyam ɗam heewani ma woni insuline o ma woni pancréas o watta insuline hay batte pancréas tan mayɗo watta insuline ma woni kadi pancréas ne waɗa insuline kono insuline mo pancréas watta on moƴƴani donc gueɗe tati pancréas o so ñawi insuline o ñawat donc pancréas o fewna insuline moƴƴo kono taw yonata walla pancréas o fewna insuline kewɗo taw ala qualité moƴƴani walla pancréas o fewna insuline so donaɗo somo rona kon ɗe gueɗe tati kam jabet yaltat ɗo kala hen façon noon ene addi jabet a haali ko heewi ndonu gila e rafi kalanoɗen tension hayti jabet beele so tawi debbo sowima ala vaccin ji baɗeteɗi tawa somo wonduno hen tawa ɓiɗɗo garowo wawata hebde hen ɗin vaccin yitaka taw ko fate tension e ko fate jabet no mbiɗomami joni ɗin soit o yiiti soit vaccin mum prévention pour tension ɗo nde wonno ko heewi e tension mbimami
ñamele ɗe kadi ene hen jeeya ko fati tension jaɓenne kadi ha joni jaɓet kadi pancréas no mbirmami ni ñamele ko enen jeeya ɗo ko nen tan ñamowo sukara kewɗo ñamowo mburu en pombiteer en pancréas ma moƴƴani ndiyam jaltoɗam e pancréas moƴƴani an aɗa reguini tan ñamu sukara kewɗo mburu kewɗo maaro areko ɗum ala bude kono amin nanani wiye so neɗɗo yani joni diabète kadi safrite ko sukara mbete ça dépend ene woodi hen façon aɗa andi so tawi insuline o no mbirnomami diabète ko sukara ngabbuɗo ko mbiyata ngabbinde sukara o ko insuline o natta wadde liggade e sukara o so natta wadde liggade sukara o comme no mbirmami ma woni insuline o timmani hay sone moƴƴi hewani walla insuline ala hay pat walla insuline o ne heewi e ndiyam e newi kono noon ala nafoore aɗen ɗon wadde sukara o wadde ngabbat sukara o ngabbi noon aɗa ƴetta pinguji insuline walla poɗɗe insuline aɗa wawi ƴettuma ha ganduɗa ma sukara o yaha ha tello no feewi aɗa andi ko jiiɗa foof ene waɗi équilibre so tellima ha ɓurti ɗum ha jaasi ɗum kadi onne kadi ko accident bonɗo comme no tension pamaro ni nani kala ngabbude ha ɓurta tellade ha ɓurta so tellima ɓurti elle wonɗo foti wonde tan e wonde foti hatta ɗo foti wonde so neɗɗo ƴeewi ko wayno pingotoɓe juuɗe mumen ƴeewa hono yarata sukara o yarata meten jogui limore wiyata ko hedde 5 hedde 6 mboɗi moƴƴal ɗum holno wayata goo tan goo taw en ɓutti catta o diwɗon joni so tawi tension ma ne ari ha 2 walla 3 ari ara poɗɗe ha tension o tellima ari ha 0,5 ni ɗo nan kadi sukara ponno nawde ɓandu an kadi a perti ɗum an kadi ala sukara aɗa wawi yande sa yani noon ɗon il faut dokkeɗa sukara beele ene gabbine sukara o seeɗa beele ha tollo e goo donc sukara foof walla ne jogui sukara keeri sukara tan hayso sukara mbatta e kafo caynani dokka jomum yara ha fina wonen kadi neɗɗo joni an ara tan hôpital yana taw ene wonde diabète andaka sikke ko on diabète hokke sukara o sukara jomen wawi mayde taw sukara o ɓurti taw liɓi jomum ko sukara walla jomum andano ene wonde ñaw sukara o yeehi ha timmi 3 4 yani hay goto anda on wonde diabète garaɓe mbaɗama perfusion glucose nagani taw perfusion glucose aɗa waɗi sukara ɗum sa jomum immotako par ce que sukara o ngabbata ɓurti donc ɗum foof ene moƴƴi neɗɗo anda ko woni e dow mum wadde ɗon elle ko neɗɗo so tawi rafama so yeehi so ari to moɗon mataw ɓuuri moƴƴude ko mbaɗon kaɓirɗe mon ɗe ha gandon ko wondi wasa tan tugunede e kanko no haaldata ni ala ɗum yonta so neɗɗo ara men mami namdo ko wondi somin guen min ƴeewa kaɓirɗe men kadi min ƴeewa ko wondi par ce que haalino tan e janwari mi wimi wonde tension an so neɗɗo wiɓene wonde tension cigata tan ko ngabbuɗo gonga diallo kanen wawi wiide ene wonde tension taw tension taw goɗɗo pamaro dokkamo lekki ganduɗa ene jippina tension gadda probléme beele ɗiɗo wonduɓe e tension ne mbawi rokkodirde leɗɗe ɗiɗo wonduɓe e tension mbete ne mbawi rokkodirde leɗɗe ala ene wawi wawa safara tension presque ene heewi façon ngaji tension no ngabbirta no tellirto e en fonction sifa neɗɗo e terɗe neɗɗo safare mum ene wawi changer eno tension ngabbirta no tellirto ene wawi changer te kadi saɗa waɗa traitement neɗɗo ene wawi wodude tension tan wonde ñabbuli goɗɗi aɗa wawi safrude tension oɗo taw aɗa irta ñabbuli goɗɗi donc neɗɗo foof presque e safare mum ɓuuri hakke million leɗɗe ko ganduɗa e safra tension wona min mi ƴetti lekki tel tan wiyomo ko deɗi jelli ala ɗum c'est pas pire ma ganda jomum won façon tension jogui no tension ngabbirta no tellirto won ñaw goɗɗo jogui mo ganda jiiɗa e tension beele taw sa safri tension mbasa addude probléme e ñaw goɗɗo donc safare c'est comme ça wona tan jaagal kanambe tan min de koye tension gonnomi daki lekki yarde ɗum c'est pas pire